weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to agrisa to Sinthiane Diakiri to Houdallahi to Ɗalhaya to Mafondu to Lodiolo to Mareyfa to Djeriyela Tumbere to Djingue Djeri to Awoynat ko on takkusan juula ha e nder galle Segala Bari ha to galle Selmude to Teccani ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie wuro Teccane mawnini ñalawma hande o ñalɗi pinal woni ñalawma hande o e ñalawma janggo o ñalɗi pinal e ñalɗi coftal ɓalli e ñalɗi fina tawa kala tawi ñalɗi ɗi hitande hikka de wattata duuɓi sappo e goho wattata laabi sappo e goho koɓe juɓɓiri ɗum e kala hitande hikka nde noon ɓe cuuɓi ko ministre Amadou Tidiane Thiam directeur général ETR ko kañuma woni invité d'honneur woni kanko teddinira ñalɗi ɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen société Sinima itti direction ngaji ɗiɗi ɓe mbaɗi ɗumen supprimé ha laaɓi kadi ɓe mbaɗi nomination ngaji keesi e nder société o to leydi Sénégal ɓooyata jooɗo jonde taw ko bureau suudu sarɗiyeji nden jonde noon ko ƴettude peeje kayno ɓe ɓortiri wutteji teddugal gonɗi e dande Mamadou Sall wondude Boubacar Biya sarɗiyankoɓe ɗiɗo jeeyaɓe landa APR tawa ko tuumaɓe juuri men moddude ko wiyete trafic passeport diplomatique to leydi Mali militaire faraysenajo goto jeeyaɗo e Barkhane wasi fittandu mum e nokku to ɓe mbiyata 3 frontiére ha joni to leydi Mali keddoɗen Alpha Oumar Konaré mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi o wona karɗo cellal o waɗama évacué to Rabat e nder leydi Maroc e ballal Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi Congo Brazzaville to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby hoorejo leydi ndi e laamu transition o suɓima 93 sarɗiyanke hen tataɓal ko rewɓe to leydi Libye sagataɓe hewɓe mbaɗi seppu mumen e nder boli kala hollirde metti mumen hollirde kadi jadani ko sarɗiyeji jiiɗi wadde tigui ko jiiɗi wadde ko wiyete motion de censure libde kay laamu oɗo biteɗo Abdel Hamid gonɗo hoore jagode leydi ndi bisimilla moon ketki hotodirte joni jañoɗen. salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy firtani aadi mum e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e weltare TV. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkuni e nder windere he kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottake kala. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe mbawi wondude kala dendagal rafiji worɓe kala sa jokkodiri ceerno Djiby Sy joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 17 fin yaltayma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko 19 rafin yaltema ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma ha cella tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi on mo seyɗeneji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kileneɓe mum aroɓe kala saaha yo gaddon nokkuji so mbaɗori safruji men. ceerno Djiby Sy ene jogui base mum e pharmacie mum to leydi Mali.
ene tawi toon miñi ko bawɗo golle ganduɗe leɗɗe ɗe ene wiye Samba Sy. On numéro mum ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañumne tawe nder leydi Mauritanie to laamu nakcor laamata ko leydi Mauritanie to jeeguelegal nettek sara jeere nettek numéro makko téléphone ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira nogase joyiya lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e golliriɓe makko ɓe kolliri tigui alkamisa hanki o ko ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayo e jeeɗiɗo neɗɗo kolkisa e nder waktuji nogas e nayyi cakkitinoɗi ɗi hen capanɗe jeegomo tawama e jaati ko fidaɓe mborosa covid 19 e nder ɓe cellano ɓe hen temedere jeetato kepti cellal men hano hannirta ni hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddotoɗen am leydi Algérie suɓima biyeteɗo Mohamed Bettanou yo wona ɗum ambassadeur joɗani ɗum e nder leydi Mauritanie. Mohamed Bettanou noon ko kañum wonno ambassadeur leydi Algérie to Congo Brazzaville gila 2016 ko neɗɗo noon ganduɗo poste o no fewi saabu kene wona duuɓi capanɗe nayyi joni koyi ɗen golle o golloto o lomti noon e nder nafsor ko biyeteɗo Nouruddine Khadoudine ko on lomti on kañum wonno ambassadeur leydi Algérie nder leydi Mauritanie gila 2014 ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ñande aljuma hanki o société Sinim waɗi nomination ngaji kewɗi kadi ɓe itti poste uji ɗiɗi ɓe mbaɗi ɗumen supprimé poste uji direction ngaji ɗiɗi ɓe waɗi supprimé ɓe itti direction ngaji ɗiɗi e nder société o ɗin direction ngaji noon woni ko wiyete direction du secrétaire général on direction noon kañum halfinano ko fate conseil d' administration société o wondude direction de coordination avec les Kirsala et de la cinéma on direction non ko kañuma wonno relais hakkunde société yumma o kañum e dendagal cate tawa ko cateji ummiɗi e société cinéma ɗiɗon direction ngaji ɗiɗi kañumen goni baɗaɗi supprimé ittaɗi ha laaɓi e oɗo saaha joni e nder cinéma so tawi noon koto banggue nomination ngaji kesi ɗi noon ko niɗi leliri biteɗo Zeyid Ahmed Habiba suɓama waɗama directeur technologie et de l'informatique so tawi ko biteɗo Ba Wula Choumada on waɗama directeur de la communication et de l'action sociale biteɗo Yeslima Wula El Hassan on waɗama directeur des ressources humaines biteɗo Sada Maniya on ko wuli ul Cheikh Mohamed Vadela suɓama waɗama directeur des contrôles de gestion ko ɓoyani ko kadi société Sinimo suɓinoma biyeteɗo Mohamed Mahmoud Wula Sidina on waɗanoma directeur responsable de la gestion de la fondation du cinéma o lomti ko biyeteɗo Mohamed Wulweri Salem on noon yeehi ko altirata mum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to nema halfinaɓe cellal aade tawateɓe nder wuuro nema ɓe teskima tigui ɓe kollori capanɗe nayo e tato neɗɗo ɓe cellani ɓe keeɓi ɗumen tawa ɓen kala wondi koko wiyete intoxication alimentaire woni ñamde taw ko ñamri ndi moƴƴani ha mbawi hebde hen rafiji ɓe kolliri noon kamɓe kala ndeɓe gaari musalla o ko goto kamɓe kala ko deedi musoji wondu cattuɗi wondude hoore musore ɗum woni koɓe goytoto nde wittoji mbaɗa hen tawa tigui kamɓe kala koɓe yarɓe kosam taw ko kosam ɗam moƴƴani woni ko wiyete les avariés e wiide Youssef Wula Baba on ko médecin de permanence hôpital mo Neman on noon ko idi kañum tigui jabbi ɓen ɓe cellani nde leskoji mbaɗa e mabɓe kamɓe kala ɓe tawa koɓe ƴettuɓe kosam taw ko kosam ɗam moƴƴani ɓe kolliri kadi kamɓe kala kosam ɗaɓe jeeri ko neɗɗo goto rokkiɓe ɗan kosam ɗum noon tawa tigui kosam ɗam moƴƴani woni ko wiyete avarié ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeyana ha to Kaydi e nder jeere Kaydi ko sagataɓe ɗiɗo worɓe togotoɓe yaroɓe duuɓi nogas pawɗi seeɗa kañumen kabitona hen sagata goto ƴetti laaɓi fi sagata keddiɗo e keeci on noon piyaɗo e keeci kañum tigui ɗuggiti laaɓi
labi fiagi kecki o yeeƴi e piiɗo mo laaɓi hi o fiiduma labbe ɗiɗi o yinno ko yoɓade fital mum ko yimɓe lombi hakkunde mabɓe caggal ɗum noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe nawa to hôpital a Makka ha yiɗi taw kadi ɓe gone état mo critique woni ɓe tampi no fewi ɓe gañi hen gañande musse no fewi kamɓe ɗiɗo ɓe foof noon hollama koɓe tetolirama tigui kamɓe ɗiɗo ɓe foof noon habɓe ɓe kamɓe ɗiɗo kala koɓe andaɓe e nder kasoji koɓe andaɓe e nder police e nder police wuuro ngo kay hayɗi teskede tigui koɓe bandiji molanteɓe Allah gandaɓe e nder wuuro kay hayɗi ene teska noon kadi e oɗo saaha joni e wiide jayde witende takkaɗum wuuro hayɗi gone teska tigui kewgol e oɗo saaha joni drogue e guila e hutortoɓe drogue ha waɗoɓe trafic mum kala jayde nde kadi holliri ko ɓoyani ko yaltirde wuuro ka hayɗi police halfinaɓe ndenka e kisal teɓima drogue kewɗo no fewi umminoɗo e nder wuuro ka hayɗi ngo ha joni kabaruji men ɗemgal Pular to leydi Mauritanie hono no mbiruno ene gardini kabaruji men jeyan ha to Teccane wuuro Teccane ne tawe nder commune mo Diola ɓe jogui tigui ñalɗi pinal asata hande o nogas joyi lewru silto e ñalawma alet janggo nogas jeegom ko fedde witede AFCT kañumen yuɓɓine ɗina ñalɗi ko kala hitande noon eɓe kewi wadde ɗiɗon ñalɗi ko hikka waɗi duuɓi 12 waɗi laabi 12 woni 11e édition koɓe jubbina ɗiɗon ñalɗi taw ko ñalɗi pinal ñalɗi coftal ɓalli e nder wuuro Teccane ñalɗi noon hitande hikka nde ko ministre hono directeur général la société ETR biteɗo Amadou Tidiane Thiam kañum tigui teddinira ɗiɗon ñalɗi ko kañum woni ko wite parrain dendagal guure Teccane dendagal guure tariɗe Teccane e dendagal autorité ji administrative et sécuritaire et les élus locaux tawateɓe nder diwan o kala kañumen kala enen bisma e oɗon ñalawma jubɓiɗi ñalɗi ɗi noon koni tigui lelowi aseta hande o subaka ko jaɓɓugal jaɓɓade dendagal hoɓɓe mabɓe kala e so koɓɓe ɓe foof jetti woni tigui ɓe udditira ñalɗi ɗi ɓe udditir ɗum jangde Qouranil Karima caggal ɗum rewa hen ko wiye levé des couleurs woni hymne national so ɗum gasi discours joom wuuro waɗa discours mum bismade hoɓɓe ɓe rewata hen ko discours élevage wuuro ngo rewa hen discours maire commune o jimi tawa kadi ɗina jimi ko Ahmed Tidiane Thiam kañum tigui fentana ɗin jimi ɓe mbaɗa ɗina jimi e ɗemgal Pular so ɗum ɓenni so ɗum gasi noon ɓe dewna hen ko wiyete tigui koɓe dewna hen dokkirgol cadeau ji woni jeenari ɓen sukaɓe élevage guila kay janggoɓe jangde tokosere ha jangde hakkudire kala taw ko ɓuurɓe garɗude hitande hikka nden ɓen dokke en jeenari ɗum noon so on ñalawma ɗum so ɗum gasi noon rawata hen tigui ko discours Ahmadou Tidiane Thiam kañum woni marraine kañum woni tigui paare ñalawma o woni teddiniraɗo ñalɗi ɗi kañum waddata discours mum caggal kamɓe kala nde ɓe gayni waɗa discours muɗum so ɓe mbaɗi on discours o gayni noon ñalawma o ni tigui ɓe jaaha ɓe poftoyo so yeehi ha kikiɗe noon kikiɗe hande ɓe mbaɗa weejo on weejo noon ko dendagal defuji taw ko defuji Fouta nden defuji guila hanki taw hande arani ko ɗina defuji mbaɗete mbaɗe weejo ɓen dewna hen ko wiyete finat tawa guila to banggue ɓuurateri ha to banggue gueɗe men kala taw ko cosaan finat tawa so yeehi ha jamma noon ko jamma welnere woni nalankoɓe ko wayno Salif Tasore ne nalankoɓe wodɓe ma mbaw jirwinde jamma o hano hannirtini ñalawma janggo aleda nogas jeegoma lewru silto subaka o ko ƴaro beyi e ƴaro baali kala ko gueɗe joɗɗe no fewi batteɗe ñalawma janggo o so yeehi ha kikiɗe noon ɓe mbaɗa match fugu koyguel tawa jowata fettitta ko équipe kippo mo wuuro Teccane kañum fettitta e wuuro Siwe so yeehi ha jamma kadi so jamma o ari ɓe mbaɗa jamma welnere woni nalankoɓe koni tigui woni juɓɓudi ñalawma ñalɗi ɗi ñalawma hande o ñalawma janggo e nder wuuro Teccane siftinde on noon ko Amadou Tidiane Thiam directeur général société ETR ko kañum teddinira ñalɗi ɗi c'était timmuɗo no fewi noon ummima ɗo e Nouakchott kono noon kadi c'était timmuɗo ummima to lycée Bagorgol kamɓe kala ɓe jeehi ɗoftudemo e ɗiɗon ñalɗi taw ko ñalɗi pinalɗi Teccane bismimo ha joni kabaruji men ɗemgal Pular to leydi Mauritanie général Elisa Yeda Oula Mbarek ko koninke Mauritanie najo cuɓaɗo e oɗo saaha joni gardinaɗo laafaji mbulaji woni casque bleu ɓe hinde MINUSCA tawteɓe to centre Afrique yimɓe hewɓe noon e pelle kewɗe taw ko pelle darniɓe haqqe innama aade mbaɗi seppoji men e diño men woni sittingaji men yeeso bureau ji e galleji Nations Unies to New York ha to Paris ha to Dakar kala foof noon ko hollirde metti men e jaadani kadi ko oɗo tortionnaire woni tigui militaire taw ko baɗɗo gueɗe kamtirde no fewi guila torlude koninkoɓe ɓaleɓe ha e wargoji men kala e kitale 1990 ɓe kolliri noon on fotani ardinede responsabilité poɗɗoni Abdel Aziz Soumaré koye dadiɓe
ɓe ɓaleɓe torlonoɓe e hitande ujunaji ɗe capanɗe jeenayyi e jeenayyi jeeya o holliri hen mette makko no feewi o holliri holno torsinere poɗɗo ni woni tigui neɗɗo baɗɗo gueɗe kamtoriɗe baɗi ni henen taw ko juuɗe mum moddude e wargoji e torlude militaire uji taw ko militaire uji leydi mum ɓaleɓe holno ardinirten responsabilité poɗɗo ni taw kadi ko fedde Nations Unies kañuma sunne hokkili ɗuma on responsabilité kono noon kadi siftinde on noon hay plainte goto tawa noon ala jojinaɗal yesso makko taw jojinaɗa ko fate makko kanko biyeteɗo général Eli Yazid Wula Mbareka général Eli Yazid Wula Mbareka hay plainte goto ala jojinaɗo e makko saw saabi ɗum noon e wiide Alassane Dia on noon ko mawɗo coalition vivre ensemble vérité et réconciliation o holliri tigui guila 1993 laamu leydi Mauritanie koko waɗi amnesty wonande dendagal dadiɓe kala tugui kay 1er janvier 1989 ha itti 18 avril 1992 ɓena militaire uji kala hay goto men ñawetake gueɗe mbanno e nder nde ɗon yolde ko ɗum saabi noon hollirama guila nden ala plainte baɗaɗo wandande kay ɓeɗon ha tengti oɗo général biteɗo général Eli Yazid Wula Mbareka ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen caggal nde jekkal nde rappeur uji jeeyaɓe e yaramara nangono tawa nanguirno koko fate traficade passeport e passeport diplomatique e nder leydi hen ɓen noon caggal nde nangga ɓe mbawino moddinde hen député ji ɗiɗi woni sarɗiyankoɓe taw ko jeeyaɓe landa laamu woni APR ɓe ɗina député ji noon woni biyete député Mamadou Sall wondude député Boubacara Biya kamɓe ɗiɗo kala noon e oɗo saaha joni yardete café Touba e nder wuur leydi e nder leydi Sénégal kala koko fate ɓortugol wutteji mabɓe teddugal haɓe mbawa darade yesso suudu ñawore kamɓe hono Moustapha Niass noon ko horejo suudu ñawore horejo suudu sarɗoyeji leydi Sénégal o waɗi convoqué o noddi batu taw ko batu bureau suudu sarɗoyeji ndum ñande alkamisa paaɗo sanga 11h to assemblée nationale leydi ndi guna batu noon ko yidde suɓade kayim ko fate nangude ñalngu taw ko ñalngu ngo ɓe mbaɗata session mabɓe taw ko session ordinaire unique batu ngo ɓe mbaɗata hitande foof lawol gotol taw ko hitande 2021 2022 e nder guna batu noon taw ko batu bureau ngo maɓe mbaw haalde hen kadi peeje ko fate ɓortugol wutteji teddungal wonande député Mamadou Sall e député Boubacara Biya ɓurɓe wutteji mumen no ɓortira kay taw ko wutteji teddungal woni tigui immunité mabɓe no ittira beele ɓe mbawa notoyade suudu ñawore nde leydi ndum ko fate alhaali moɓe tuuma o ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to maggal Touba so jen ha Touba ko fate maggal Touba sohna Bali Muntaga ko joom suudu khalifa général mo Mouride woni joom suudu Serigne Muntaga Mbacké omo ardi fondation noon on fondation ko kanko innira ɗum on fondation wiyete ko fondation sohna Bali on fondation noon ɓe ndendini hitande hikka nde ko fate maggal Touba ɓe gara maggal Touba ɓe ndendini temedere million on temedere million on ko yidde ɗoftude maggal ngal kayim ha wawa ɓennude dow jamma ɓe kolliri noon tugui kay nde hoɓɓe puɗɗi arde e nder wuuro Touba ngo ha maggal o gasa kala ɓe pini subaka eɓe kirsa temedere nga eɓe kirsa gayi sappo eɓe kirsa ɗum ɓe defa ɗum ha feewa ɓe mbawa sarwude dendagal ɓena tawa kadi ko arɓe nottade wuuro ngo ɗum kalisaji noon tawa yalti koye nder ɗo temedere million nde ɓe ndendini oɗon association mo arti ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sénégal naɓe wurɓe to dowlaci tentuɗi Amérique ene jogino toon galle mawɗo no fewi e nder New York e nder leegal bitegal Bronx e guila on galle noon ɓe keeɓi ɗum ko guila 2015 ɓe keɓno on galle ɓe keɓno ɗum noon tawa kadi ne wondi e ballal laamu leydi Sénégal galle o noon ko ɓe donki tigui wawde toppitade guila ko fate laaɓal mum e entretien mum ha ko fate kala ko fate kasdi muɗum ɗum saabi noon ala koɓe pelliti oɗo saaha joni so wona yeyde galle o noon teskama tigui ɓe jeeyi galle o nde galle o hollirani yeyeteno ɓe kollini galle o yeyete 478 millions kono noon hollirama ɓe keeɓi e galle he e oɗo saaha joni koɓe jeeyi galle o ko 180 millions 743 mille 200 francs ɗum woni koɓe keeɓi e coggu oɗo galle taw ɓe jeeyiri galle o ko ronkude wawde toppita ɗum hano hannirta ni e wiide ngal ɗo cettala wiyetegal ASA woni tigui l' association des Sénégalais d'Amérique ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar
pula to leydi Sénégal ha joni fedde wiitende Fouta Tampi walla catal bitengal Fouta Tampi ene tawe tigi e yirinde mawde no feewi e oɗo saha joni ɗum noon kay ko gila kayde hoorejo catal ngal biteɗo Fatimata Ndiaye gila kayde suuti konngudi mum e nder haalande mum ha yeeso yimɓe kala holliri e nder haalande makko wonde Macky Sall kay waɗi ko wawno kala Macky Sall kay gollima waɗi ko wawno kala waɗaniɓe ko wawno kala ɗum noon yoɓe gandu ɗum ɗon guila ndi o haali ɗina konngudi noon ɗum haddi kare mawɗo no feewi e nder catal ngal dara ko darinoɓe kala saaha ene mbiya Fouta Tampi haydara ala ko Macky Sall waɗi gila nde o yaltini ɗin konngudi noon yimɓe hewɓe jeeyaɓe catal ngal kolliri tigui wonde ko codaɗo ha jaari ɓe kaɗan ɗon tan saabu ɓe kolliri wonde o heeɓi otoji ɗiɗi garɗuɗi e haalis kewɗo no feewi e wondude e galle ummorade e Macky Sall horejo leydi ndi kanko Fatimata Ndiaye noon yeddi ɗum ha sori ladde holliri kadi wonde ko porto o hollino wonde ko porto plainte ɓena sudɓe ɗin konngudi ne takkamo ko ɓoyani ko noon o haaldino e téléphone ɓe wontino dukkuni e goto e mawɓe catal ngal biteɗo Mamadou Ndiaye taggande ɓe dugde e téléphone noon ɓoyani mum kanko Mamadou Ndiaye o hollirama tigui o heeɓi convocation ummade e digga woni division d' investigation criminelle on convocation noon ko hanki sanga 17 heures fonno notoyade ɗum ene sikka noon yata wona kanko Fatoumata Ndiaye kanko porti plainte wonande on paami tigui oɗo saaha joni kamɓe ardiɓe catala bitegal Fouta Tampi kamɓe tampi oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e demgal pula to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr e golliriɓe mum aseeda hande o kolliri ko ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo woni holkisaɓe hen jeena tawama ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ene ɓete to banggue pourcentage 0,48% fiɗaɓe e nder ɓen noon hen goto ko contact suivi jeetato heddiɓe ɓe kala ko cas communautaire woni hay goto anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe temedere capanɗe jeegomo e jeenayo kepti cellal men paati galleji men goto hawrela dialla aljuma hanki on hollirama ko ujunnaje tati temedde jeeɗiɗo e yimɓe tata ƴetti ñakku mumen e nder leydi Sénégal soɓe tawtoyi ñakkinoɓe oɗo saaha joni leydi Sénégal ene yaara e million e temedde capantati e jeenayo ujunere neɗɗo e temedde e jeenayo woni 1 239 personnes ko ƴetti ñakku mumen e nder leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sellumimi to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena e nder leydi Mali noon ko dadiɗo konin ko goto faraysenajo taw kadi komo hinde Barkhane kañum wasi fittade mum o wasi fittade mum noon ko fittade makko noon koye saaha ɓe mbaɗanno garmi gara e dadi ɓe mbaɗanno garmi gara e ɓeɗon tawa kadi ko seɓɓitiɓe tawateɓe nokku to wiyete Gourma woni 3 frontiére woni Kerol to le keeri leyɗele tati woni leydi Burkina Faso leydi Niger leydi Mali to mbaddi Kerol ko ɗon tigui ɓe mbaɗno accrochage woni garmi gara e terroriste en ha wasi hen fittade makko kanko koninke basɗo fittade makko noon ko martaba caporal chef o wiyeteno to tigui ko Maxime Blasco ko drone noon taw ko drone Barkhane noon kañum tigui hollirno nate hollirde kay wonde oɗo saaha joni hollirde tigui wonde tigui ko wiyete terroriste en woni felle seɓɓitiɗen tawe tigui e nder nokku e nder ladde taw ko ladde witede te ladde e nder ladde diwan o ɓe caggal ɗum noon ko ɗon tigui kamɓe pelle ceɓɓitiɗe ɗen kamɓe celle ceɓɓiɗe caggal nde ɓe jeeya ko ɗon tigui koninkoɓe ɓe leydi France ɓe hinde Barkhane ko ɗon mbawi tigui noldude toon hélicoptère uji ɗiɗi jolnuɓe koninkoɓe ɗina hélicoptère uji ɗiɗi noon jonnuɓe koninkoɓe hen hélicoptère waɗi kadi taw opération commando goɗɗo ene rewi less opération commando ene rewi less koye opération commando rewɓe less ko hen tigui kanko basɗo fittade makko biteɗo Maxime Blasco ko hen wasi fittade makko o watti noon kanko watti 50 militaire taw ko militaire faraysenajo basɗo fittade mum e nder leydi Mali so tawi noon komo wasɓe pittade min e nder Sahel kala ko kanko watti 57 militaire woni 58 ans militaire basɗo fittade mum e nder Sahel ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sennumima to leydi ha joni koto leydi Mali Alpha Oumar Konaré men ɗo wonde horejo leydi ndi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi woni 1992 ha 2002 o wona karɗo cellal e oɗo saaha joni omo tawe tigui e nder hôpital goto taweteɗo to Rabat e nder leydi Maroc Alpha Oumar Konaré noon ene yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi 5 guila alerte sappo e jeenayyi e lewru
lewru septembre on nawata en urgence hôpital Cheikh Zayed mo Raba omo yaadi noon e joom suudu makko biyeteɗo Adama wondude sukaɓe makko ɗiɗi hen goto ne wiye Malamina goɗɗo ne wiye Birama e Siko woni tigui joom galle ɓiyiko biyete joom galle ɓiyiko taw meɗino wonde ministre des affaires étrangères biyeteɗo Thibile Dramé kañum kadi woni mawɗo landa witeka Parenan woni parti de la renaissance nationale ko Denis Sassou Nguesso noon hoorejo leydi Congo Brazzaville nden tini o sellani omona antiri e nder hôpital mo Bamako kañum tigui neldimo avion taw ko avion médicalisé laana ndi wo ka médicalisé kañum tigui ittimo to Bamako nawimo to leydi Maroc ko kañum kadi hollirama tigui noddi caggal de roi Mohammed VI so koninke leydi Maroc nde tini ɗum nde tini o yettima to leydi hôpital Maroc kañum tigui rokki yamirore dendagal safruji makko kala on prise en charge woni hay mbuudu hen o yoɓata foof ko laamu leydi Maroc o kañuma yoɓata ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni aljuma hanki nogase nayi lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho to New York to skama tigui jagorgal leydi Mali kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e joddima e hono Abdoulaye Diop o joddima woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali o joddima e nando makko sehil makko mo leydi Russie gardiɗo gueɗe affaires étrangères mo leydi Russie biyeteɗo Sergei Lavrov ɓe joddi noon ɓe pottiti noon koye saaha kay ɓe jodino tawtorino battu taw ko assemblée générale ko fate fedde gotago windere witende loni ɓe jewtidi ko juuti noon hakkude mabɓe taw kadi koɓe jewti koko fate jokkodiral hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɓe jewti noon ɓe ɓuuri yanñade noon koto banggue sécurité woni tigui haɓade pelle ceɓɓitiɗe e terrorisme en e nder felde Sahel ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissaire mo 15e arrondissement woni dadiɓe tawateɓe nder commissariat mo 15e arrondissement de police mo 15e arrondissement e gardogol commissaire Moussa Mbaye ɓe teɓima fedde sagataɓe dartonoɓe wadde violde rewɓe kala saaha ɗum noon fuɗɗi ko guila ñan 31 lewru août mayno ndu suka debbo goto caggal nde ɓe noddino ɗum on debbo noon wonde ko ɗaɓɓannoɗo golle ɓe noddi ɗum téléphone wonde ɓe dañini ɗum golle tawa kadi koye société goto baɗowo publicité ji tawateɗo e nder Bamako ɓe kolliri on suka debbo noon ma arat nokku wuuro witego Sénou yo ar toon sifa toon contrat mum on suka debbo noon ƴeewi sehil mum gorko jole moto mum ɓe jeehi e yolde moto mabɓe paani e lawol suka debbo o noon noddiɓe noddinoɗo ɗum o wonde koɓe panɓe e lawol ko on tigui ƴetti moto mum aranimo e lawol jollimo noon nawimo e nokku to fonno sifoyde contrat makko nawimo e galle goto ɗeɓe naati e galle nawimo e nder bureau goto o nder bureau he noon o tawi toon ko sagataɓe worɓe nayo koni toon kamɓe kala ɓe jane makko ɓe mbaɗimo violé ɓe mbaɗimo gueɗe kamtorinde no fewi ko on suka debbo noon ɓe ene joguino kadi téléphone iPhone 6 ɓe kefti téléphone o ɓe jaadi hen ko on suka debbo noon portiɓe plainte losgoji mbaɗa hen e yamirore commissaire Moussa Mbaye haaɓe taw ko brigade de recherche mum ɓe mbawi wadde losgoji mabɓe haaɓe teeɓi sagataɓe jeegomo tawa hen nayo ko ɓen wannoɓe hen joyo ko wannoɓe mo violé wondude sagata gorko kamɓe foof noon ko dartonoɓe ko fate wadde gueɗe kamtorinde no fewi violde rewɓe e kala saaha e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe tawe juuɗe dadiɓe koto leydi Tchad paaɗen Mahamadou Idrissa Déby Itnou ko hoorejo leydi Tchad e laamu transition o suɓima noon 93 on neɗɗo sarɗoyeji leydi ndi o suɓima maɓe noon tawa e nder ɓen 93 hen tataɓal woni entiére ko rewɓe ɓen suɓaɓe noon ene tawe mabɓe député ji onnoɓe député ji ne tawe hen kadi wiyeteɓe politicien ji woni yimɓe dawrugol e militaire uji kala ne tawe hen kadi yimɓe jeeyaɓe e société civile ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar uddirten kabaruji men koto leydi Libye parlement mo leydi Libye ɓe gotino tigui motion de censure woni yandinde laamu kay taw ko laamu e oɗo saaha joni ngu Abdelhamid Debba ardi e oɗo saaha joni kanko Abdelhamid Debeyda noon Debeyba noon hoorejo jagorɗo leydi ndi o waɗino erango faade dendagal ɓesgu leydi ndi kala nde ɓe mbaɗata seppoji ɓe kollir tigui ɓe jadani ko laamu ngu yandinte oɗo saaha ko ɗum sawi noon sagataɓe hewɓe no fewi jippima e booli leydi e nder booli to Libye ha tengti noon e guure tawateɗe to banggue hirnangue leydi ndi kollirde mette men jadani tigui e motion de censure e hollude kadi ene mbaɗi soutenir ene soutien kanko biteɗo Abdelhamid Debeyba taw kañum woni hoorejo jagorɗo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ketki malaki jaam Allah jogom jogon